Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Karamo Kaba, wo o ñaamata, o yarata, o waalotaako, o ɗaanotaako ka gendarmerie. Wo o déclari grève de la faim 72 heures. Wo o ñaamata. Wo en tant que ɓe ittaali mo ka gendarmerie ton o ñaamata. Ɗon anndi ko kanko woni gouverneur banque centrale on. Himo tawa e ko yaltini 4 tonnes d'or ka leydi Lagine. Mamadi Doumbouya holli tolérance zéro. Kaŋŋeeje ɗen ɗe yaltay. Kaŋŋeeje ɗen no ɗe yaltiri non ka leydi Lagine, Lagine fof annday. Awa fewndo ɗo ni Karamo Kaba, wo o ñaamata, o yarta, o waalta, ko ɗaantaako ka gendarmerie ton. Wo o déclari grève mo 72 heures. O ñaamta, o yarta. A faala wartaade? A faala wartaade fitawolu fii kaŋŋeeje ɗen? A faala fawde Mamadi Doumbouya albalaw? Longinee mo. Kaŋŋeeje ɗen ɗe yalta, si a faala a maaya. Général Mamadi Doumbouya wi ko tolérance zéro. Kaŋŋeeje ɗen, kaŋŋeeje ɗen a yaltinay ɗe. No, laamu CNRD ngu fuɗɗike welde. Min miɗo yiɗi sigi ɗi njagguuji. Onon ko honno halfinirte ɗon biyen leydi ndi? Yaw yeeyiron ɗum a yeeyowo ndiya. Ɗum no gasa. He, kaŋŋeeje ɗen ɗe yaltay, ko ɗum Mamadi Doumbouya holli. O kanko o halfinta duufoowo. Ndoombi. Na onon wi corruption alaa? Awa laaɓay. Kono a to onon yaltinirde 4 tonnes d'or naɓon Dubai, waɗo mafia. Wiyon on annda. On annda e Mamadi Doumbouya o wona Lansana Conté. O wona Dadis Camara. Mamadi Doumbouya o wona Alpha Condé. O hulata. On geray. Homme d'affaires Lagine ni fof ino diwla. Wo mi ñaamata. Ta faalata ñaam. Mene wola men tun fii kaŋŋeeje ɗen ɗo ya maayo. 72 heures a ñaamta yarta, a feeti. E Karamo Kaba. Ko ɗum faalnoɗaa jamaa Lagine o? Ɗum fof ko fiɗɗa wolu fii kaŋŋe on ne. Ay le ka woni gouverneur banque centrale. Goɗɗum warta feƴƴude ɗon ka annda. A sikku da ɗaynay Doumbouya? Menen ɗa ɗayna men, kono général Doumbouya on a ɗayntaama. Karamo jaabi o ñaamta o yarta. A ñaamu yara, ndaara ɗum ko hombo mettata. A gerday mo menen yaltina men tun kaŋŋeeje ɗe. Voilà, kaŋŋe o wola men no ɗe yaltiri ka banque centrale ton. Ɗum kare no yawi rawtere ndangu e. No ɗe golle Doumbouya ɗon no labba e Ali Touré e Bala Samoura fewndo ni ɓe ka haut commandement de la gendarmerie. Ɓe waɗi mo mandat dépôt. Mandat dépôt o kaŋŋeeje ɗe yaltay. Annda wa, ko ɗum, na ɗum ɗon tun. No waɗi tan piiji ɗi wowlaaka, ɗum fof yaltay wensiteeɗo. Ɗum yaltay wensiteeɗo. Détournuɓe ɓen fof. Anndi kono fof kelli ɗo fii Air Guinée ka. Awa ɗo hewti kam on ɗo kadi yo jamaa on heɗo men. Menen kala ko men humpiti men feƴƴinay. O kaŋŋe ɗe yaltay. Ɗe yaltay net. Ɗe yaltay, ɗe yaltay. Kaŋŋeeje ɗe yaltay. Ehe, awa golle ɗe fuɗɗaama noon labeede. He! O refondation 2025 ko hitaande yeddondiral. Tere men gollo ko on jaaraama musidɓe o bela daarude.